joni bandiraɓe holto faadi yimɓe ngone oɗo korka oɗo coronavirus ne awi woni bandiraɓe hay goto yaltara hay goto yalta kala ko jiɗɗa dañde hen ma wonama tampere so 21 tan ka koko galle ma bandiraɓe assalamu aleykum hawni ceerno basir Ablaye mbaɗɗa ala jaggu jungo ma numéro ka kafer Ablaye jaggu jungo ma est ce que ano dara nder galɗo ne soodi mini email gorko mawɗo kene faɗo faɗon am yayi heɗo natire galɗo bidon nen ɗon jasoɗo gara hay so neɗɗo haali newɗo ɗum ko jaabede waram haqqille min gorko mawɗo killifaɗo mi immo gallam mbaɗara ɗo elle mo lotaki walla ala immere ɗum susu Ablaye barka kanga aɗa riyam elle komi rawan asallay mbiɗa wi ken jasoɗo yo pour kam ko so sa sona jota gonɗo koye ñamde ko kiwi en ñamani an yimɓe goni oɗo coronavirus ene wiya hay goto hokkata goɗɗo junggo an yaara tekku gara mbiyaɗo jooɗo yom rokki junggo yasoɗo yo ɗo ko gallam yasoɗo yo e mi jaɓi mami soodo soɗo yo mi jaɓi eyyi ya kono anne kay a waɗani masque a waɗani masque kay jogui bugol bugol moƴƴol ha mayi somi waɗi ni tan mi fooɗat ha lelo yasoɗo yo Ablaye yasoɗo yo eyi bisimilla garon tan an neɗɗo kay ko ma ande sehil mum andono arte sehil mum yo haala gas noon gasata jiɗɗa waɗan coronavirus mi yiɗa waɗede coronavirus min yo Allah dannami heɓde coronavirus wona ɗum ɗo tan wonno goto moɗo kelli faɗa soɗade mi soɗima ay ɗum jaggu jungo ma mi soɗima jaggu jungo ma hay sa soɗi mi jaggu jungo ma eyi bisimilla min ko wona bone addimi ɗo ko haajam mi haalnanima bone kalamami ko vérité gonga saɗa naata galle o sowɗoto sabunde ha pata gara joɗɗa e heɗimi haalama haajam holon haaju ma ko haaju addimi ɗo korko nena ara min mi ala hay batte banam debbo Houleye Diaw kono Fraysi o kanko hewno walludemo neldami ɗe balɗe fof mboɗo noddam o wi kam e ko joni ɓe liggotako mi anda ko hoɗum ko ɓalejo reedu o wi ko neldani tomin payi ɗo noon feway hayno yahata ko jejjiɗ ko min yeeyi jawɗam o soodi ɗum ɗo no wiyete kadi passeport ɗum garmi wullitadema ngun ko surtout min garta haalani Ablaye eyyo mbiɗa sikki aɗa mangi fini mo finani kam ene arayma eyyi a naniri noon tan jabirɗa noon ko wona noon haala fayi Ablaye yimɓe goni goo koye coronavirus kadi ko refti hen ko enen ga e koye men tan eɗen tampi saka noon kamɓe wonɓe France enen kam mawi kam eɗen jalta guila suba kam ha 20 heures jeyan naate kamɓe ko 24 heures sur 24 ɓe jaltata bool an on ene waɗanonnoma e ngol ɗo sa noddi ɗum wi dañani waɗandema beele ɗum ne jaari haala a mata a yejiri kanko waɗnannoma kadi o ko debbo wona gorko an darduno koyre ma hay ƴeewa heɓde hunde ni neldama toon kadi kanko koye tampere mawdo woni Ablaye neɗɗo ma joko haqqille kadi ganduɗa hande gonɗa ɗo ka babiraɗo mawɗo kelli fa a wona cukalel ay on woni ladde ni en nelduma ni so neldanima a fota yeyade ma ani hono poɗa wadde ƴeewaɗo keɓirɗa crédit noddamo jafnoɗamo ni ko kalla haw gari kalla ɗo ko hunde ɓurde bonde yim armi taw oɗon ceerta aɗa harmonira e makko inde ndema harmina min joni kamɓe ndeɓetaki hay liggareɓe liggota ko to gonɗo koɓe uddiɓe tan kala ko cohluɗa ko nder galle woni ñamde tan keɓata eyi mi anda eyi mi anda on wayi mi anda ɗum wona ɗon gonɗa ka finani an wona mi finani yiɗi finani donc mi eɗo heɗum seeɗa ɗum ɗon wonduno komi anda mi andano ɓe deɓetaki mi liggaki komi uddaɓe ɓanno mi andi yo yarlo o yaafo mum noddum ɗum ɓuuri mbayranomi de ɗum ɓuuri a wi ɗo ko debbo kono debbo Fraysi ɓurno gorko men no mbayranomi de ni wona coronavirus oɗo joni noon ɓaadi ɗum ɗo ari oɗo coronavirus kay ɗum o coronavirus yo yarlo o yaafo so Allah jaɓinimami ƴeew hay faratamo so tawi dari neldamo an kay Ablaye aɗa jogui to nannguɗa ha heewi inchallah fata aɗa jogui to nannguɗa so Allah kanko to wonto hande so yiiɗi ñamde ko fodde frigo tan so ala no jooɗi inchallah ɓe liggayi ɓe mbaɗani a jarama eyi tinnoto noon a jarama tinɗa no fewi anayi wallahi a jarama saɗa yalta gallo coɗɗa ala ɗum kam ala sooɗo Ablaye mi soɗima nde nammi de somi yaltake yawa saɗa yalta gallo sooɗo yimɓe goni koye coronavirus somi ƴeewa onon jooɗata yimɓe probléme seɗe corona faddum min somi faddimama jam tan wontat ma andu min miɗo andem no fewi a majjanimi mamadou ewi alhamdulillah mawɗum ni jam tan an ko conganɗa joni joni andi a majjani bamma Ablaye birdi yetti wiyamda jungo e o yejini coronavirus nde woodi o sooɗa hen haala probléme muji tan hay goto famata ñande fof e Allah adda probléme mo jiiɗa e goɗɗo hadde joni addinimi ɗo joni wiidemi e banum debbo e neldanno ɗum
noddi ɗum banum debbo yo neddu ɗum ko horri on noon wiyum ngollo dañcanel dem ngati toon e fay ngati toon hay soɓe jiiɗi yaltude liggoɓe mbawa yaltude yo arɗo omo dekkoni omo mettini tan guirɗeli gojji toyi hay soɗade o sooɗay wiyum armi setto kala ko haala e on kam to mbaɗa tawa kanko on ko karmino ɗum haara haram hayri ngari kanko on so wonnani mo harminan ɗum ko mbiɗamo joni mbaji mum sa wajano hammude vraiment ko erreur mbaɗɗo noon fof quoi saaha mo gonɗen ɗo kam saaha mo gonɗen ɗo hay enen kohe men ma ballodiren enen kohe men wonɓe ɗo e Fuuta ɓe ma ballodiren goto fof ko foti wallude bandum ko walla ɗum mi haalan noon France ko kalɗamo ko gonga gonda ɗum de yo balliɓe enen wodani hen hande ko goto men fof bandiraɓe men goto fof ƴetta téléphone mum nodda ɓiyum walla nodda banum gorko walla nodda bamum wiya no goruɗon beele ɗo nayi jaam beele ñawowo yettaki on beele en deeña haaqillaji mabɓe so gaaɓe jeeya e men eɓe neldanno en so tawi hande ɗum ɗo heptimaɓe eɗen poti rendude e mabɓe mette ɗe eɗen denda e mabɓe ni mi haalnima ko waaɓe no mabɓe ɓe tan ni koɗa famminima foof kam mi famminima foof mi haalnima Allah neɗɗo to woni bama kam kanko ko neɗɗo beñi tan e Allah jarama kanko guila wona hande omo weñi tan ala kono sigilaɓe kanko wi hoore foof ko ari so ari ɗo kono ha yaade baggintamami ko guilel gotel ay toujours mbiɗa yiya nanɗo e guilama e galle he woto mi naata galloɓe coɗaki de boto moyli Allah e rasiru muɗum mi yiɗa wadde coronavirus min comme kalanɗoma tan mi haala ma nana baba ɗum mi jaɓata ɗum kadi eyo korkani wuuli ɗum baba mi jaɓata ɗum eyyi goto foof yo reeno min mi jaɓata ɗum ɓuuri bonde fof koye mawɗo mawɗo e suka ayi a nani aɗa haanɗo joni mawɗo e haɗo suka koye mawɗo ɗum ɓuuri bonde teere no bama kañum ko mawɗo hankkadi mawgu ko naahi ɗo hay goto nata ɗo affaire dental ngal kay yom gacco gallo hay ni goto nata ɗo hay gallomi gokko eyyi ha non ɗum hay goto ɗum yo ɓerde ma deej eyyi joni mi yaha mi diwno yo seeɗa mino hoorema kay jimi o yaade mi yonta seeɗa Thank you.